min kam ndu reedu yiɗa café
Mimi yo ñalli de ñalli awa ci ko reya.
balle min bay yara adat kono abo hay ro sislo fay bade ko yaa bade ko yaa e salman salman diam kebe diam adu usman adu hudo hudo nan ya wulida hudo hey tipo tipo adu hudo yo oh di pado di pukale di buarne kabe kabe bawo nyalli le bawo nyalli asmane mi holaaki dum hon ta asibi duru ma ha moji alim sara alim sara ko di mi yo ahul sa siya ha oh oh ni haaju mu ala ko waro weri yo ko demati lan somkida weri yo demati lan demati lan Allah nyali yo songo nyali yo nyali be ko el nyen ko bel ma el mi ko ko ya ko ko haaju dan na rewre mun e awo ko ke nem bawo ga rewone haaju hay Umar Diebu burni gordu de set hein ke boto lamuji tar hira soñi gawri mun ya lamuji tar rewo Umar Diebu hep kaden do kaden do kaden do hi bo gidi basam pai na na en woni wayna de ni ba arani de ha ko saman ni nan wa yo mi ko jami do ko mi do liddi ku bidda do tan biyo ko dum baggol wori nangudon dungu yimbe bi ini kimani dum ani onon do bada wori wadi dema tira ya nangu sobe ya haju ma an aru hogo galle mara ndum amil bi mi yo nangu sobe anyamin da kam eh awa ni anya mena ni kan tinggi nam sama dia minute mah kiro mah ko gimni na ko ya no ko fa ko bien al do lagi am ya di don ya sala vera de ko no min di su nyero kalle mari e bi mi o ko al san nan ron tim di su nyerim ko han ana maimuna jamiri ko gondi hewi o ko wi o ko sappi ko jombaji o nyamar ko dum nyamar dumi jelu minen gondi do dumi jelu Goridema ko joni mboy o elani ho wolde mimmino itindira mimmi itindira dewe no gadir mo ni gadir mi oda nawliraabe burdi din taage de ha e gawayra demba yo mare ole adu e gawoy gol e yo awa e dum dawro rani dum demba ha e gawoy gol ha e gawayra Nerendo do gesa tufodo mino do tan ko aw gara woni haaji no oni gorko maw wo pa galle mu kono kala ba en jaadaani he makko bo hebo yi han en kebo hira haaji be la kiki de bade ngun je be la un kiki de de jodi dim bo fuiri do bo da ba ma ka sa mo wela na ma be kon non do en gara denden dum alan sarade babu dungu do patti ma nange kala wuli nange wuli parma ra ko parmi al bo yalli yo timi yo mi sarfo yi marim se fa hela kam ni ngor aw ndam ba ti dal ya kaw mami de yo tedi ewa emutaga e hoko timi mi sarfi do ro do hawri bi no tiba ndu sut de tari le mi baba Ya bi Musa jek. Pado. Pado bi ikki dira dum wawdu. O heloran. Pado mi ikki dira dum wawdu ndu. Do e Musa yinda dal. Heloran. Hey. E munta da anda na wela ni ma bandu abu. Ko ni. Pado. Min be. Min mi burtuude Basir Umma. Min wona ko cikkuda ko. Pado dum joni aba haami yara raw joni. Be mi yo. Mi yardi no rumbe he korase ni. Aw adalam gi allem nay. Ha allem nay la ran tay ngel dida. Adalam don gi allem nay. Ami anda hono jaro ira do ro gesa. Mi ya ha ja lu wala ko watta minna Basir Umma birem. Mi gordo. Allahu akbar. Allah wa rabbi. Salam bi ma. Ya. Ya. Ya rabbi dim. Abdul jarana ma ba. Kawna be. Ya. Nantu. Ya. Awira rakere awira ko de baka jog ha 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 sek jaro de jaro jog baka re e buranda ko hawru ni do ko ngacca hakke
ina heɓi ɗo ceernaajo nduɗo tunduɗo ne ɗo ala façon kala colluɗo heen ya namno men ɗa ɗomin jippori ɗo kala mbaɗuɗe gennda mum mbon waawi ɗum ƴekki ɓeygu mbon waawi kala ko woni fof mbon waawi mi ñaagi maɗa tan jaɓa jooni joni tedi adana ɗo diyam koɗo yettima ɗo joni tana ala ceera jam tan jam tan no mbaɗ aleykum salam wa rahmatullah taala ɗon paɗa ɓe bismillahbandamoinamadeaɓeraboaɗo ko ɓeygu an woni ko ɓeygu ma on no mbaɗɗa tanala one jan tanala dimen duuɓi jeenayi allah koni min keɓani taw di keɓani taw o bisimilla ceernajo goɗɗo innotoɗo saare wonde ɗo eyyi wiyete Mamadou Oumou eyyi Ibrahima Sori eyyi on ala ko waɗanani men kono sagani raw ko noon tigi sagani raw sagani raw bisimilla kono noon Allah ko mawɗo wonno heɓoro si Allah jaɓa bisimilla na ɗo o joni en totti ɗum e juuɗe Allah bisimilla na ɓiɓɓe keɓoroni inchallah minen gay minen tomin giwiro no woɗɗi porki ko Algérie men gimmoyi ɗo na bon ligueeli amin ɗi no laaɓi minen ala ko min mbaɗantama ko laaɓani na ko min mbaɗi han ko a yiɗi han ɓe joɓami nam ha jobdi ndi noon seerani na sappo e joyi tan ko prix ko ɗum ceerno am totti noon mi susara wasi million mi ƴanta ɗum Allah dandu minen ko ɗum min kattanta min jiiɗa ɗo ala ko woɗi ala bisimilla ala ala ko woɗɗo bisimilla erima yoolat bisimilla kono si Allah jaaɓi joni en darat mino yo teddi ngalama guertogal ngal ɗo walla bambam o sogunu ngal ngal joola di e si Allah jaaɓi tan wona ano ɗo he saare mino ɗo mino ɗo bisimilla mino ɗo bisimilla jom kam ko sohli ɗo yo no ara min kam mino ɗo joni teddi joni ya continua wora beyɗi ñam jammdi defre ngel uddarako joni mi wawambo sahandi botani o yataw joni ya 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 neɗɗo jaha aw bisimilla a jarama nan yalla ko yomma mbaraji joni kaw ko jeeɗa ɗo ceerno goto ngal hewani ko tebbo o wodi jawdi kono andi hono ɗum ni waɗi si a wi debbo ma no a ittu jawdi mum ndi kala ñawdire no joomi lanɗima ɗum ɗo gerogal go kornoom ngal wi ɗo e joora hangi noon mi yingal ɗo muro ngal joora si Allah jaaɓi ɗo e balɗi ɗiɗe mi lebba he makko min ɗaynodira bon woodi beyi haysi ko mo ñawla kam mi yeeya mi heɓa saabu ɗo oɗo ri ko awgo taw ɗon ɗo minen foki mine he o gondijo am ɗo biyeteɗo Demba Thila joni ko minen keeri ɗo simbo a woyi mbo ardi mi yahani mbo okkotata kam ndi ayi mbo okkotata kam ndi joni noon debbo ko yiiro goɗɗo gawri tan ñamde ɗo demal ngal mi remat ha demal ngal mi remat hikka kajujaɗe ɗe kala codaka kajujaɗe ɗe codaka neɗɗo jogui worta mawɗo kono kajuji ga sodaka ɓe mbiyama ko kaaley ala ala ko joom waaro wadde joni ceernajo o mii weltanima mbo buy wona seeɗa buy wona seeɗa si Allah jaaɓi wonno ko jamiro Mamadou Oumou to mbo Ibrahima Sori o mbo Mamadou Oumou fi ceernago ya waɗanammi fi lekki ɓeygu fi debbo am o heɓa e mo ñami kam jawdi piw kono heɓaki jamiro Basir Oumou no ɓilo hakkude amen on ngala fayda koɓe nangui dana ha koni won toon joni mi nani ko mbo haali ko joni min ɗo jiiɗa ɗo woni yo minen koro Allah min batta ɗum eyyi min mbawa ko noon Allah ɗi wawi joni kam mi larana mbo raw so tawede mi wawa mo waɗande lekki ha mbo heɓa haaɓi debbo makko heɓa cukayen ha ɗum noon law mino yawrano ha joni noon e jafodire nani ha ha ɗum wona gonge nomo ñanomo ñaago ɗo mo woni anni e makko foof mimin joɗo ɓiɓɓeɓe walla fof fof ko ɓiɓɓe jelo paale ga alt
It's good. Iskel wi anam oyo mi wawa mbo wadande lekki ceedi de bi ceedi de ko bi ko dum kalani boninde wona ceedi de ko kalani ko min ceedi am pijani ko mi wadi kak han ko dum don ko laadi pos wi moyo mi wawa mbo wadande lekki be ngo heba joni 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 wona non mo yi han mo yobara kon non mo dayno yi kam han sangoyrade ah min ko non jinne okirimi eyo nanani cernaago yama ko ɗum mi hoolima saabu ceernaajo paalaaɗo kaales e ceernaajo baawɗo wona ligge goore o innanaamim ɗo jawdi de o ko wi faala kan walla wona ɓe ceernaaɓe wiyoɓe jawdi haa heewa ɗum mi suwiraaɓe de non mbimami baddu mihe mamma ɗum ɗo vraiment tori ko biccooɗo ceede pittan boɗo mo ñaamam jawdi ndi piiw mo wiccan noon ceede kono jawdi ndi mo ñaami ɗum fii be on he gerte kon ko gonnoon fii mo ñaami o ya heɓaani ceernaajo baawɗo o tortaako kaale ko ruma jiyoyɗaayo yoɓa wiimo yo si allah jaɓi tawa mi liɓoya teeñe teeñe ɗe to gumpa maajoro mi yeeyataa mi yoɓamo umar wi oyo min wonaami ceerno battoroɗo min ko ho mi ligganimama a yii hannde joɓa ayde wanam to algérie hollamanin hallamanin kaalesi on ko yoɓimi ko o mi liggan ɗum lebbi joyyi mo yoɓani min mo lebbi okkima france lebbi joyyi ko a yii hande garaji oɓani ko buɗɗiɗi mi ƴamtunomo anani seede muɗum ayi ɗibi milliard ji na weltare makko ne tan ɗum taki mo okkiɗumdma a to algérie ro on ko ibrahima wiiwe anani bon liggornoɗo banque ɗon ɗe banque ɗon mbo itta mi weltanimama a nantinima jarama boy min o mine fokkiri gawoygol mbiɗe demba jiiɗa mi wawata ɓoyde ɗo boy ey jeldo ley jeldo ley mum tan mi fuɗima horde tan hey ay ko ni jullunomi ni jullunomi hoore basir ummane ɗaɗeɗewaraɗumaɗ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 
to ko magarano en de jemma ko ba e dum yanni
mami yo ndem juma ndem jippina dum ka rabbe ndem sama han e jippinen dum dum ala ko watta ro joma o andoyre enen en de iri an nukke hey ko min gasi kiroyde demba ana wuredu ha be jimana nde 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 wadi nyaaji la nde ko nde fayi nde fayi nam wada badde dum ehe bamdi kali ndi wonin kono ona amna ko cigiri ako ndi bamdi ndi eh nyande mo yo wara nde dunge do min arbe muna jambe jambi de madulahi wada ni yo ko cigiri demba ana hulu haaji kulor redi wodo haali wada badde dum bimi ame yide tograado bujurungel dum medani wadde medani wadde ko wujji en jippinande han han e ofiji ko min mo sikiroido de lesere ta de dewda bimbe bimbe bada tendulo o adi kor ha medi garta fanta ko dum dawde hen dakugo dena bu yeli kase haare tu hen ga karta dum yenga temedi taw awanti ringal kasaaji be deero temedi jo mero ayli lo cholli di ala mi wadi edi ha ala wara so be tewu ara e dama cila lay fu ay redu fay kam do wiomi waccu redu fu ala ko bi munyani do modejo ma mo da ngi do mi woni nyamo lacciri ma ko ni jaro kafe mi wawra no munje ko mi wawra mi ngodi dum be fo kawe ko sede mi hali mi halti hala ko woni hala ko de dum ko hajuma mi tabayri mi amino andi ko hajuma mi amino andi ala no yarni mi amino andi redu woni ha fudiri mi sede wona redu fudiri ko hajuma bi mi wona redu fudiri amula ciri taw mi jemini bi be sapo yarna kafe ko ha ko mi seldari ko anga woni ma nyaw ma nyaw ko andi ma nyaw ma nyaw hajuma jalli nan to yahobe hajuma mi hajuma ala teno wala hajuma teram wadio damba tilal addi dubani kafe joni man ko ak ay adadani mimi sellaji mimi o fadani hala na aw munya mi hala na adi mi sele gele mi damba tilal ko atti kam ko na yeso bo mo hala ko watu bo wonde damba tilal ande mo nawi ande mo nawi ko jona to mi ko ande mo nawi ande jona ni mi de ala mo yeso ay bo yi mi ay ko ko da munya ay bo yi mi bo ande ko mi tam ko yo hay no mi jona ra damba tilal joga ke yenabo bimi larna do han go la ka wase pandu woru du kaju jaje didi arla ayi bani nam wai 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 awa ayile inam choli didi akino do ha choli didi akido kono min on medan dum do yide gilango da medani de eh ha mi kala nudo mofta dum yotina dum rosade arena kiota ko lekki wato ha ya yo mine mine tundu do fi noné cioglu do hunde mi ligganto dum taw yobani hay budo ko si yi han mi yobam mi jawdi am bi anani tilkini mi nyamta jawdi ko wonani aga mi dum kangli ma ko mi ligganto jom haa dum andina seede mum do ayde ceede de fijaani jiida mi nandi dum ko noné gardo do ho ko jawdi faale da han mi ligganto ma ko beengu faale da han mi ligganto ma afala seesu de genda ma afala mi lampumbo hi ko do non no faale da mi no waali min kam programme jambi dum chatani ha illahi Muna Jamir. Naam. Abaun. Hey, pandu baraldu. Penda. Ewana. Kwali penda yo, penda. Penda mi wairi maide. Ana. Ana. Jamtu kan. Eyo. Koroma wairi adega. Bo wairi de balle mi nani bo arti Portugal. Ah. Ha. Kuno fatani.
e mo addani kam wutere balli bersetende e muro de gonde to Portugal mo addani kam eh ho gorko wadantama han tay gorko wadantama aya to musidal manga ko dum welni musidal ni musibe ambe fo into Portugal jido kam da wa yi ko mi kanga ni mino jegi himbe hende gonge ha gonge ango mane do yima handa ko debbo dari wayo koni inde kono dembo jilalde anda ha bayri joni ko min woni nayejo min ko bimi horo min nawi min wunja min misiko min ko mi toppira ka kono min minaw yande min wade gude ha moja ya bisa ma jako ko likko alena ko ni muñ muju o mi soso do lewru ayi ka man awiya is debbo yi min mino maro bisa o yo toppika e ha e belda para yinde be di nanguda na don no ina no ko woi e balla yi ngel ambi ngel den fo balle won di na ona di do ala fo no mi yira ni mina bagel patti na yo ala kale awoi won no ko Thank you.
huunde en gandirani o haala ko addi ɗum ko piko demba ko demba ko naatigi omo adduno o signora mo ɓangi ɗum o yawi ɗum e dow muuna muuna noon jiiɗanima ko muuna woni jooma ɓiɓɓe o o muuna ɓurno ɓeɗiaɓe muuna kabiri yayi ɗo bisaw usi e mumɓe piko ko ɗumatiɗo lis wiyetaɓe tan mo yeyi bisaw ɗo mo assiɗo men kettinani mo daari ha mo rondina none dongal none dongal mo assiri kono yelɗo ngel kabir demba addi ngel jori ko ombo waɗi signora ooɗooko demba mo wori andide demba so demba weddi e woɗa ha makko mo jokka haaju makko makko muuna ɗo mo woɗaalako yaayo kabir mo addi o kabir mo addi o muuna yarara suudu makko mo wona ɗo kuwasi on nawi mo wona ɗo kuwasi makko on nawi no oni nawi hay si nayi wani so demba ɗo wona ɗo haade makko mo wona ɗo kuwasi makko ɗo o noddere o noddere o okkere welweluji kala ko mo addi o ko o komo addi o ko o oɗa kan on woppama de mboyi on nawi ko on noon jibinanimo oɗo kabir mo addi jibinani kon danko cukalo e muɗum kon danko cukalo e muɗum ko nafigiya o fi enen gandi ko demba wondi he muɗum demba tammi on nafigiya ha makko muuna mo danko cukalo e makko kon hanti mo noddani en ansari ɗum mbi kono muuna looɓi min komin woni muuna mi joɗoro mi laara ɓiɗɗamɓe ma min andi ɓen ka e mawni a boppata oyannoɗo en jaane nde a lugel boya darugal ɗo fiwio are a woyi ba o rei wona koyol neɗɗo walline he fa no ɗumani wona ɗum oɗo wio aɓuro hayde min mi lorayima o sire bolonda jeehen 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 tonnoɗa luggel ɗo yo mbiɗa jeehen haɗo e muntaka luggere bo heɗo haydi ha luggere bo heɗoaɓeɗimaaroaɗ ɗanam ɗo seeɗa ba naɓɓatana cukalonko cukala min on ko min o ko ɗum faala wattude worema coole eyi wuufi o ko cukal ɗon ɗi laaɓe o cukalon kala oɗa gondijo am min anndu mi heɓanta weli ba ka alaawi ɗum jeehen to sambel pulor ɓe jahino yeeso lugger nde o yeeso jehe wona aba de kono wel ha yo kojokoni woppara ɗum woppara barke cukalol lewru fode ba ko ñawtoto e demba ɗo yoni joni adje ay fat e goli yarama cukale yarama Woo!
ni nan na je ko no jin bo do do ko no jin bo ba ko no jin bo do do alori heba je do pa he o muri fai un bada dai chore won con gente yo Tufo, va donde es ahora con él. Becero, becero, becero. Ibu sawa ne salmi mon. Albarka e golle lamina manede kande balle mi wopi di ma boggol simbo Jumba jumba kuri ide no wara wonde on dum alle mawr bu mbawo dayna
dayani kan kadi kayango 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 da ma ko yango da don ko demma joni nyande yore mum be ko hare goni mi mi andana dum awno ira mo nyande way ko dum woni o na figi abay o da hebi mo wiide ko redu mo balaka o waasa nyamde nyammi ko da dum le wawa wonde kono mim mi darsoro demba o gol ko dibu da gumbo hippo ragan so anan ngam mi woni ngam ko gonga am makko o makko de boru yonde re mo yaha ga o da yonta man don mo wonta an kali a jidu makko wadde bala han tan
Chambulal Saidi iwdi orom di salmina minam borai malam Chambulal Saidi iwdi orom di salmina minam borai malam Ya duhar mani kanda salam aleikum minam borai malam Ya duhar mani kanda salam aleikum Ko jalla tijani jami damal jallude Usman kande Ko kande Usman yan mi hebi ko mi halaya Ko kande Usman yan mi hebi ko mi halaya Allah jarama diudalu ayo kalanda so tanni hawo Allah jarama jami hebi ko mi halaya Jabirem Allah jarama dole beli jaliya wala
Hey, mi volti, ma pulbe salam aleikum. Hey, mi volti, ma pulbe salam aleikum. Borai malam. Walla jara, ma pulbe salam aleikum. Andam yahoido mi biron so gorko andu beedi mabbo morimani de mo morimani de mo o ko wandi ko laabi mo ko kambon kala dum ko andu mo ay mi andu mo kombo korobale kombo koroba fala ma mi hokkam ma foto wa an awo doy do mi no jogi naral makko ha korobale mi sama dem bu nyande di mi do bitina tabu ma bi mo fala ka sama dem wadam dum de e o mi wala on mi fala na na de nga mi soyi runga no mi soyi min kala wodo sama dembo mi faala kadi o do day nayra bo dana mo ki kanaral makko nga ye lisbo weta ba andi betindira di ma be bi mi o betindira kadi mare wodo be timan tanami min koni wore mana ya o mari wala raka awa ba bi da makko bal bo ki ka naral makko nga haa mo ki ka mi si kuno wala bor do wona do nyorga bo bonani bo bonan e ya kodo ha ye o ni birro ni e ha mo mi e menen sama dembo amen ko kadi ko gadoru woni siko di buri o do fan o do pusu ga wondo ay ye o jider o do chalor sa sama dem am fala ka sama dem bu bi mami woni o dayno yamma na yeso kala bante bo jogi o joga ki yeso kala bante am si fani mama ka han awa mi yeni ka do am si fani mama ka kala non en daru ya no baddoiro awo do marani woni o do mi anda mo siko yeso kala bante mo jogi awo do si marani ka mi ya fi bonejo non o do o awo do fala mo jaba ya me marsindere an awo mi dia mi fowro mo woni awo ranni ay fala ka sama tempo ma de woni ay sama dembo min tu so dim malam e mi tenkina fi on na ma yettude mi yayira ko non wara yidi ko kalden ko am yejitta halna anana yira gire munde wona non wonoy ko mi lebi ko woni taw e yayira ya ko du mel wi weydan e mi no faala wodo odo e o mi hebani dum awa mi soyi inde dum sama dembu mi faala ka sama dembu o marsaka de ami wonira ni mi foranto genda o do o marsam mi o o mo korobali o ko o marsam o ni ti na be jo be go ni ko korobe a Jangi balle ko wata dum wodi dan be be jala ni o wa ja kan de de bel wa o ra ba ma ga tin no be ja na ba ba ko ja ni a he ti be ma be ja na ma ba ba ji bi ni bi be Non, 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 non
nene yo yetim e baba yo be yetim no a be bi ben lamdo siko jamtu wonga a be lamdi fi jidere be be ngala minambo arti kono jonno mi yami yide taw no antuma milara ho min koda ku jamtu ka wonga e yo no jamtu wonga ku jam tan kambo jam tun do rogla ko jam tun gon eh menen namno naydi roro monde jan non naydi in ton taw eh yo ha eh yo ku jam tun naydi gon jam tun na dal jam tun dal ko anda o mi ron arde ade ha eh jam tun gon to yo en na arda yetti ko do raw Jon ka uno mia eh ha oh bismillah jon bismillah abi ne ne mi ti bismillah eh oya bila mo kala mi ti eh yo bismillah bismillah bo arti kono mi yetti ron bo o fayda bum lemnani o ma lemnani lemnani si yali ma hanga ya takam non andugo mo wi kam ne o ay mi bay ko e musibbe non ala ko mi wara ma suuda non gombo jogi da suka go kuman woni pour suka non suka mo korbali non o cumuye non on fala mo dewga pelebde telephone am holli mi bom naranga holli on suka ji da wadi moni on fala mbo bang ah suka mbo korobali to cumoy non on wadi moni gollo lawol mi hora fu ha jalo goddo to moy haa e yandi wala wadi eh ha wala tewrum ko ta mi tewrum da ba goddo chando no makko ni haali on ma burdo mo ma mbo mo for on ah e ko non batta joni ha mi janto yo nene am baba ko dum mi wino ko no no rawi e mi ngani yaade mi halta mi halta wala no a wadi ndidam he jama ona jatta Ah, njaba tani. Ah, gonen jamna? Ah, gonen jam. Gonen jam. Muya nan ne? Ah, bisiru. Biya yin. Ah. Gonen jamna. Gorko japta ha kam de. Gonen. Gonen bene rebe joni be. Awala ko gidere wa sam sam. Mago goddako ko a wallete fere fere ala
battere fa leka ha aba joni o sambel on nan joni o debbo ko en kaada e makko o munya bo fura ba makko o fura polonda ba makko o gorto bo horna genda makko o bisene sebo na ko neni goro ba makko bo biddo mum bo okka joni ta goldum ti sanani sanani pala ka dum sanani mo munya no bo horna ba bo horna genda makko ko mi baba o wi enen no kala ko ni bi o biddo mum no mi ala ko mi dum mi wadde non mira am mo o goddo dum o ala ko meedi mi watta keddu ngal tambili ha ko mi musi dal endam minen fi ko men bu sey yurme ko ni way ko heewaade jidi jidi ki heewaade jidi ki heewaade ko oran gorko bi to gorko rambo woodi eyo bismillah joni ko maame kaade e makko mo munya kaade e ha mo munya mo rutano genda makko ha bismillah joni jon ko ma ballo dire joni jon rutano genda makko ha ha bismillah debbo non ko ma el he ko ma mo munya le kala tamna dewgal ala belgal ala ala belgal Allah jabi an dewgal kam noné do mo fuddo yi mo yi ko fuddo do mo tapo yat nomo dukura jada o ko ni ko ni way pinna nu nandu jada o ko ni ko ni way jara hay na yanna manu ron e ko to kan chuma awa sa yotti ma bi an dem man na fala mo yi nan awa cha ke no wara nan awa na habbi mo jaraay tawi mi da wi o bida yo no mina jam jam no ya da ya ya jam tan ana jam tu man jam tan ana ha maimun ha eh abiram no ti mama batala fi chukalon ko ha balon ko a jarama to ko ni ko non goni mo nenan ko dum tammen balde ha e yo moji mi wada fere mi abiro mo si Allah ja ha ha aba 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 a jarama na Yeah!
ko wata dum wodi dangde be jela ani Thank you.
Thank you.